Horejo conseil régional Adamawa ɗo waɗa gilla ha nder diwal maako. Gilla ka hande lartugo kuuɗe ɗe ɓe kuwata e gilla ka sendugo kuje ha doftaji. Nyalomare 14 lewru Ut hitande 2023 horejo conseil régional Adamawa Dr Muhammadu Dewa ummi ha bariki maako ngam yaago yilla départementji nder diwal maako. O yalɗiri o fuɗɗiri be département Dimbere ha wuro Garga. Oɗo nyiɓa hande l'école wa ma pindiwa to nga timmi nga laatoto etaswa yottunga haaje. Nonnon oɗo nyiɓa hande boato suudu janginoɓe bo huwata har muɗum. Nonnon e ɓawsuuɗi boɗɗi, nda ɓawsuuɗi ɓe tawi, nda ɓawsuuɗi jontaji ɗi ɓe ɗon nyiɓa. Ɗum laatake ɗum jaynitare ha nokkure woɗugo cuuɗi jangirde ɓikkon jangan ɓe ɗo seyi. Bana ha ummatore Garga hawri jaɓɓi mo jaɓɓama tilimga, ɓe kolli mo cuuɗi ɗi ɓe ɗo maha, ɓe holli mo babal ɓe ɗo wasana ɓikkon foras wawru ɓikkoy tammi hutinirgo. E nonnon wawru mai bo maran hande be yiite be plaque je nange. Bernol Dimbere wala ko heɓay région waddinɓe l'école nga tilimga mini ha leddi Garga Limbona $1,000,000 be nogas suuɗi felde classe 9 biroji jawnoɓe ndiyam ɓaw suuɗi. Horejo conseil régional de l'Adamawa hawtade be conseil en maako o jo'ini hayre arandere je nyiɓugo l'école ha Garga. Bana ha hôpital de Maiganga ha ɗon bo o sendi kuje fere ha nder cuuɗi doftaji ɗi berniwol Maiganga. Hande bo gittugo mi waɗi ha dof hôpital de district Maiganga mi wala ko mi waddinayɓe lese koronje paravent appareil ñawdugo ñi'e $1,50,000 waddi Maiganga. Holli ni hande kam région ɗon no ha ngawdere région yetti ha jiha pat région ɗo huwina talaka en ɓiɓɓe Adamawa. Leddi Mbere nder duuɓi ɗiɗi komin laami ummugo janvier hitande 2021 wargo hande $1,460,000 on min hokki leddi Mbere. Maire jo berniwol Maiganga e ummatore Maiganga ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo seyi. O timminiri gilla maako ha nder département Dimbere be hande lartugo cuuɗi nyiɓaɗi e nonnon e hokkutuggo caahuji. Ummatore yalɗiri ɗuunde ɓe fuu maɓɓe ɓe ɗo ceyi.